kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla monero ɓindu jayndeli moɗon weltare min dañta kala saaha huccidde mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande ko ɗum yo Allah waɗanin jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e lawol gotol calminama jura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna fof mboro so awa holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna fof ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe hande ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi hanki ande andi wiyanomi Idrissa Seck ma huccite saktoɓe kabaruji kono ɗum noon laataki caggal ɗum ne ma en gar e ko ganduɗa ete loldi ɓe nana parana ɗum woni manifestation ji kono ɗin manifestation ji noon ha joni nder jayndeli ɗi préfet mo Dakar jaɓani ɗum joni joni wonta sallahu lamdo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe mbatta sona udditirde jayde gendire le soleil oɗo subaka kañum ari tan koye banggue industrialisation e Sénégal BAD woni banque africain de développement kamɓe noon ɓe mbi tan Sénégal ne wawi wadde placé jeeɗiɓijoye leyɗele ganduɗa ete oɗo saaha kay koɓe dariɓe e banggal Afrique gam tan liggade walla yiyete yarude e yesso ɗum noon woni yiyandemo ɓe ngal ɗon banggal sababu mbi hitande 2010 fay 2019 Sénégal fawi hen koyde badde fayida ɓe mbi kay démarrage ko hande wonata liggeyaji ganduɗa etene foti fuɗɗede ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon to banggal industrialisation wonata garen ha joni jayde l'observateur noon e oɗo subaka ari tan koye rafi walla mbiyen lelde Ousmane Sonko médecin ji makko ɗi ganduɗa ete won hen nani nodde e banggue lawol kamɓe noon omo ganduɗa kanko woni docteur Babacar Niang oɗo saaha ko mandat de dépôt o waɗa hande noon mo jogori tan huccidde oɗo mo ganduɗa woni ñawowo e ko faye ngal ɗon banggal kono kadi kanko ene anda ko nanguira ko woni wiyede tan non assistance en une personne en danger ɗum noon woni ko ganduɗa oɗo saaha yete o fawama ɗum woni yete yiide neɗɗo mo ganduɗa nane caɗele mbasa wallide ɗum noon woni ko docteur Babacar Niang fawa oɗon plainte ko maire mo Médina fawno ɗum e dow makko ɗum noon ha joni tan omo ganduɗa kanko ni docteur Seydou Diallo kankone ko garde à vue o waɗa toon to diwan mo dik ɓe mbi noon omo ganduɗa kanko woni Malick Ndiaye kankone sous surveillance o woni saabu ko bracelet électronique o haɓɓana kono noon o woppamayo fatey koreji makko ɗum noon ƴewtinda tan nangugol ngol oɗo saaha nani ɓuura hewde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ha joni tan ɓe garti e confession walla tan ɓe ganda kamɓe ɓe gaddi yette ko ɗum ko ganda ko kañum woni konngudi mabɓe e nder jayde l'observateur ha joni ɓeɗon ko joyo nanganoɓe comme jihadiste toon to ganda woni diwan mo libito yete ɗum noon ɓe mbi kamɓe ɓeɗo joyo kay worɓe mabɓe koko wara saabi ɗum ko tan gueɗe ɗe ganduɗa ɓe bindino ɗum kamɓe ɓeɗo noon oɗo biyeteɗo Aissata Ba Fatoumata Sissoko e tan Habibatou Mbaye Aissatou Faye Dia e oɗo mo ganduɗa kankoni Mariam Diop kamɓe noon ɓe gartirama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal e ɓiɗɓe mabɓe aɓe tolne ɓeɗon sukaɓe sappo e goho ɓe ganduɗa ɓe gartirama ɗo joni noon kamɓe aɓene hakkude lawol e hôpital garen ha joni to banggal politique walla mbiyen politique
e bangal jangde ha joni jande l'observateur hande en jutni e l'observateur non arti ha joni tan e konngudi jogiiɗo bangal jangde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal wiide tan jangde nde koko wadda e politique no feewi gartene jande libération noon ɓuri artude koye ɓeeɗo joyo e ɓiɗɗo mabɓe 12 ɓe ganduɗa ɓe gartirama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe guitta toon to diwan mo Liby ɓe mbi noon worɓe mabɓe ko tan waraɓe saabi ɗum noon ɓe mbanno ko post e Facebook gam tan haalde mette mabɓe kamɓe worɓe ɓeɗon ko nden noon ɓe mbara kanko ɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Aissatou Faye Dia e tan wondiɓe muɗum ɗo joni noon sukaɓe mabɓe ɓe tottama bandiraɓe mabɓe koreji mabɓe taniraɓe mumen e kawmiraɓe mumen gam tan jogo ɓeɗon sukaɓe ha joni garene jayde le regard e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide holko saabi neɗɗo mo Thiès oɗo walla mbiyen ɓiɗɗo Thiès oɗo Idrissa Seck ruttade caggal hanki caggal nde wi noon huccitay saktoɓe kabaruɗi ɗum tigui woni ko jaakiɓe ɓe mbi noon beele ko kulol walla tan ko baɗado chantage ɗum noon namde mataw mon taw jabowol ngol e nder jaydeli ɗi ɓe mbiyete ha joni kay kanko Idrissa Seck conférence de presse oɗon mo yinno wadde ɓe mbi tan ko ɗo joni ko caggal fête de l'indépendance watta ɗum saabi ɗum ko leydi ndi koko ɗeesi dillude seeɗa ɗum woni konngudi ɗi o addi garene jayde source a e oɗo subaka kañum noon arti tan ko ha joni Idrissa Seck nani jokki wonde candidat hitande 2024 ha joni hay so tawi o haalani hen saabu ina fadeteno beele mo are e oɗon banggue walla arta hen société civile kamɓe noon ɓe darima gam haɓade ko ganduɗa ko kañum woni jeeya walla mbiyen tan leydi dillundi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum saabi waddude ɓe junggo e fandu wiide tan maɓe kalde laamu kono maɓe kalde luldiɓe beele tan ɓe dutto caggal e gueɗe ɗe ganduɗa aɓen goni hen ha joni tan ɓe gaare charge uji ganduɗa ete ko kañum o waɗa retenir e tan nangaɓe hewɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu hewɓe ɗo joni nani sous mandat de dépôt Babacar Niang hande foti huccide talata oɗo so 11h yoni e bureau doyen des juges walla mbiyen huccite mabɓe ha Paris garen ha joni jayde tribune oɗo saaha noon ari tan koye wiidete hakkude Idrissa Seck e président Macky Sall beele yette koko dilli walla ko woni nder ɗum noon ko namdal ngal ganduɗa nani hen goɗɗo mo ganduɗa kay addi konngudi muɗum woni tan oɗo biyeteɗo général Moussa Fall kanko général Moussa Fall noon o wi ko kala mo ganduɗa ete yiiɗi dillinde leydi ndi ko an tigui dillinte walla an tigui gueɗe ma dillinte ɗum woni konngudi ɗi ganduɗa ete addama walla o addi ɗum e nder jayde tribune garen ha joni jayde Walfadjri noon wi yeewi yiiɗi tan ko wadde sabote e défilé mo gardiɗo leydi ndi président Macky Sall ɗum ɗon noon tati lewru ɓe mbi maɓe mbatta manifestation kono noon e nder jayde Vox Populi jafoɗon e nder jayde Vox Populi noon kanko préfet mo Dakar ko caliɗo kala ko ganduɗa ko kañum woni ɗiɗon marche uji walla manifestation ji batteɗi ɗo e nder leydi meɗen Dakar walla mbiyen ɗo e wuuro lamorgo Dakar saabi ɗum noon koko ganduɗa gueɗe paranteɗe e ko way noon ɓe mbi noon ɗeɗo gueɗe kay ɓe jaɓanta ɗum hay goto oɗo saaha manifestation ji jogorɗi wadde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko taari place de l'indépendance ko tan ɓaɗi to défilé o jogori waɗede to woni place de l'obélisque ko way noon ɗum noon woni ko ganduɗa ete nane nder jayde ndeɗo ha joni ɓe garte konngudi Cheikh Oumar Anne kanko Cheikh Oumar Anne noon o arti tan wiide gouvernement o ma wata protéger école o kala ko ɓe mbawi hen haqqe doole mabɓe maɓe mbaɗɗum ha sukaɓeɓe mbawa janggude no hannirta ni garene jayde quotidien le quotidien on ji kay e nder jayde quotidien ɓe mbi état oɗo saaha kay ko dari ɓe tigui ɓe mbi procureur uji ko tolne jeegomo ne foti huccidde hande e ɓe ganduɗa ko kamɓe goni saktoɓe kabaruji ɗi gam haalde to banggal situation leydi ndi e ko way noon ɓe mbi El Malick Ndiaye oɗo saaha woppitama kay fate koreji muɗum kono noon o haɓɓanama bracelet électronique ha joni tan ɓe mbi manifestation ji ɗi yeewi askan wi koko haɗa ɗum noon haɗi ɗum ko préfet mo Dakar ɗo e wuuro lamorgo garene jayde les échos noon e oɗo subaka kamɓe noon ɓe gari tan koye sukaɓe APR ɓe ganda gulnino ha wuli saabi ɗum koɓe dañani ligguey koɓe poti waɗanede koɓe mbaɗanaka ɗum kono noon ɓe mbi joom suudu gardiɗo leydi woni premiére dame ñifi ɗum ha ñifi garen ha joni e o mo ganda ko kanko woni
Ousmane Sonko ɓe mbi yete beele procès makko wone wawi riwtede saabi ɗum ko cellal ɓandu makko ngal ɗo namdal noon woni e nder jayde Les Échos. garene jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata ina anda hande wuro meɗen leydi meɗen Sénégal ne foti hawride e Mozambique. ɗum noon ko match retour wonata so 16h yoni woni waktuji 16 walla mbiyen 4h kikiɗe he ko nden tigui oɗo match waɗata. kamɓe noon ɓe ganda ko kamɓe goni Mozambique naaɓe. noon président moɓe walla gardiɗo leydi moɓe tan woodi ko wiiɓe ma tottuɓe so tawi noon ɓe pi Sénégal hay so tawi ko way noon jogorani webde ha joni garen tan e Abdoulaye Dia ɓe mbi noon ko woni attaquant Lion ji oɗo saaha noon omo dari physiquement to banggal makko. hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗo guddirten to ɓindu jayndel meɗen joni guddirten hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garone banggal gongal woni hello wongo. ɗum noon garen tan to banggal hanki Idrissa Seck ina faditino huccidde saktoɓe kabaruji ɗi. ina anda noon Idrissa Seck ko neɗɗo mo ganda ko neɗɗo stratégie to banggal politique saabu ina anda ɗeɗo balɗe politique o jogui ɗum ko hakkude kamɓe lulndiɓe ɓe banggal Pastef banggal Yewwi Askan Wi e ɓe ganda ko kamɓe goni laamu kanko gueɗe makko wayri nanede. oɗon stratégie ni ne wawi tagde yaltude mo wiide ko baɗo conférence de presse saabu hanki yiyama jayndeli ɗi fo koye makko dawri e fadde holko jogori haalde. kono noon ko ndeno wi tan o rutti caggal o wi o waɗani oɗon conférence de presse saabi ɗum ko leydi ndi koko ɗeesi dillude seeɗa pression social dañde wo e ko ganda ko kañum woni ɗo leydi ndi tolni ɗo ko ɗum saabi ruttade mo caggal. ɗum ɗon noon gueɗe he kewɗe amo fadeteno hen miijo makko ko fayi e 3e candidature mo gardiɗo leydi ndi holko woni hen yiyande makko ko fayi e kanko candidature makko beele wonat candidat e hitande 2024 walla wonta candidat e kadi leydi ndi ɗo tolni ɗo to banggal pression politique ɗo e nder leydi meɗen. ɗum ɗon hakkille makko ene fatteno hen so tawi o tan huccitino e ɓe ganda kamɓe goni saktoɓe kabaruji. kono noon ko duttiɗo hen caggal e wiide makko o woppata ko oɗo saaha noon ha tan ko fayi e tan défilé batteɗo woni 4 avril ɓenna nde o fuɗɗo ƴewde no watta huccita e saktoɓe kabaruji. déclaration mo fonno wadde o waɗa ɗum woni konguɗe makko kanko mo ganda kanko woni Idrissa Seck. hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗo tikkade ten kono haɗen uddite ko weltinde woni hen yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe ina jeeya hen biyeteɗo Aissata Mbaye e commentaire uji ha joni Kumbis Diallo. mi wimon noon so rewɓe ɓe keewi ko mbaɗi commenté tan onon worɓe ɓe kam on paɗat seeɗa. ɗum noon mi wimon rewɓe ɓe ne kamɓe ne yooɓe natat eɓe mbaɗa commenté. Hapsatou Coulibaly kanko no salminama saaha foof kadi mbaɗeteɗo koɗɗon ɗo somin beltinamon min mbawa andude diwanuji ɗi min innita ɗum ha joni mbaɗono Ibrahima Oumar Kane kankone ɗo e Dakar mo woni gorko mo Mauritanie kankone o salminama o juurama. Doura Karamatullah kankone toon to diwan mo France o salminama e tan Penda Ly annene a weltinami wimon liliɓe ko sernaɓam saabi ɗum ko ceerno Alaji Mamadou Moussa Ly to min jeeya to woni iwdi meɗen. ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗo tigui guddeten roɓɓiddu jaydele meɗen tottude wonadi gongol so Allahu lamdo jaaɓi. banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen en banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat to banggal montage to ko Ali Fall heɗen en toon ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta. KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa
poɗɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma